Général Ousmane Kane mi salmini on. Yo jam salmini mi salmitima. Général, hande en yewtay ko fati e dronaji wonaɗi e gollirede tentini e nder leyɗe meɗen Sahel. Firtane en heɗiyankoɓe men ɓe anda kondu woni drone. Drone ko konngol tubankore pirtowol tan ko ɗum laana ndiwowa. Kono noon ko laana ndiwowa tawa hay goto ala e nder muɗum. Laana ka aka ɓolɗi woni hay goto ala e nder muɗum. Dognowo laana ka wonane laana ka woni ko e leydi. Kañum ɗowata laana ka ne jogii kaɓirɗe ɗowiri laana ka nawa ɗum to yiɗi fof wanna ɗum ko waɗata fof an dognowo aɗa wawi gollinde ko kala ko jiɗɗa gollude hen o fewnanma ɗum no jiɗirɗa ni saabu aɗa ndaara koko gollata ko aɗa ndaara koko yiyata koko jiimi eko waɗi caméra kala golle gonɗe e leydi he ko foti fewnede hen no leydi ndi sifori eno wayi eko yeete hen eko arete hen waɗa tawaɗa andi laana ka kadi wona hollude tan wonata laana ka ne wawi kadi naworde kaɓirɗe cohluɗa gollirde gollanma ɗen kaɓirɗe no jiɗirɗa ni yimɓe naftorto ko wiyete drone ko fellude añɓe tawa on kuccodirani tawa ne goɗɗuma tawa hakkude ma añɓe ne waɗi kilo 100 kilo 200 kilo 150 drone noon sifa mum ene jogui golle ɗe wawi ne wawi ñukkindade woni espionnage jiima e añɓe walla jiima e leydi ndaara wonɓe henɓe jahoɓe henɓe hol golle gone muɗumen ne wawi kadi holludema ladde nde no wayi drone golle muɗum ko golle kewɗe fayida e nder koninkagal e nder sippirde añɓe e nder rende leydi. Mi watta ɗon awa namdal go Général Kane koko fati e sariya e nder haare gollirgol drone no wodi sariya windere yankojo tawata ko on halfina kala ko fati e haare gollirteɗe drone. Oɗon sariya woodani kono sariyaji ne godno e nder haare sariya wolde ine woodi aduna he no ganduɗa leyɗele ɓurɗe tengtude aduna he fof ne bindi ɗum ne gaadodiri ɗum moni fof ne siifi hen jaaɓi woni sariya o a fellata yimɓe ɓe ganduɗa ngala kaptori ɓe ganduɗa kañum ko jambureɓe woni civil en a bonnata guese ɗo yimɓe ñamata a bonnata tufɗe ɗo yimɓe jarata ɗo waɗi ndiyam ɗo yimɓe ne jara ɗon ne cohla ɗon bonna ɗon sa nangi yimɓe nanngama kañum ko dahaɓe a leftata ɗumen sa nangi dahaɓe a hoynata ɗumen kolla ɗumen aduna aɗa hoyna ɗumen ala suratɓe a ñamminaɓe ko ñamata ko jarnaɓe ko jarata ko jogoɗaɓe joggol pewgol ha nde jaam dañta ɓe gostodire walla ɓe duttine leydi mabɓe a yanata e nokkuji deweteɗi Allah jama walla jama catholique en walla chrétien en walla ɗum ɗo yimɓe ndewata Allah foof ndewata diineji muɗumen foof a yanata e ɗum a bonnata hôpital ɗo woni safre a yanata e ambulance woni oto baɗɗo tawa ne waɗi mantorde muɗum tawa nawata ko ñawɓe walla gañiɓe so yama kadi haare nde darima kadi a jaɓat kadi darnude haare me mbasa fellude mbasa wadde hay batte ɗo gonɗa ɗo gona ɗon ɗum ɗon ko gila adam gila nde yimɓe kaɓete e leydi tan ha joni noon ɗum ɗo woni ko haare weeyo ngo kañum ina jaaɓi ɗiɗon sariyaji mi ɓeydi hen kala kaɗa fella yo taw aɗa faami ko pellata koko foti fellede wonka fotani fellude drone kañum noon ɗum foti jaɓa hen kure gimmoto dow asaman ko on kure avion so won kure drone so won kure pellaɗe to woɗɗi badde artillerie kara kure gimmoto dow asaman poti kadi rentade ɗum e rende ɗiɗon sariyaji deke noon hade drone fellude hunde hade sabu wona drone fellata ko ɗo drone o felli kala hade makko fellude hunde yo taw laaɓama won ɗum ɗo ko gaño tigui woni ɗo ko joom fetel gimmaniɗo warde minɓe war ɗum wono e nder ɗe leyɗe Sahel tentini Mali e Burkina saha kala no woodi wonɓe tumude koneli ɗe leyɗe fellirgol drone ji mabɓe ɗi civil ɓe woɓɓe inna ko e nder faljere woɓɓe inna ko e nder teware beele faljere no wawa wadde e pellande ɗi drone aji ene wawi wonde neɗɗo wawi faljude wawi jumde fella ko ganduɗa ko fotani fellede wara hen nayeɓe wara hen sukaɓe wara hen rewɓe wara hen gañiɓe wara hen ɓe ganduɗa ngalano e haare he ɓe ko aynaɓe ɓe ko remoɓe gonno koye nder guese mum ndema wara hen ɓe ganduɗa yimɓe wasnuɓe ɓe ganduɗa kañumen ngalano e haare he ɗum ko faldere woni hen soko tawi tigui rigui lawol rewama kala soldat baɗɗo ɗum kala koni ko baɗɗo ɗum ɗon foti nanguede ñaawe sabu ɗon ko waɗi war hoore nden faljere hinde wawa fatade e ŋakkere mbawka
ko fati e golle konun kaku ɓaytiɗin dronaji ɗe gandi haray no wodi mbawka no wodi heblo hanago waɗede ngam yo militaire ɓe yo konunkoɓe ɓe wawɗi gollirde e yi'ango moɗon koneli Afrique naji tentinimano konu Mali kono leyɗe Sahel ɗin koneli hino jogiti hande mbawka ngam gollirgol ɗin dronaji no moƴƴiri. Min de no jaɓirmi ko faljere sabu wawa wiyataga wawa golle ɗe sabu neɗɗo resetaga hunde kaɓirgal ngal ganduɗa ne jara milliard uji waɗe juuɗe muɗum tawa wawa wawa wonde. Général ɗi dronaji wona ɗi gollirede nder leyɗe Sahel ko leydi honndi ɗe woni e dillude. ɓuri hewde immi ko Turquie e leyɗele men he sabu ko dronaji Turquie puɗɗi faamede wonde ine mbawi golle ɗe ɓe coppine wanno guerre e nder muɗum Turquie yeeyiɓe hen ɓe bonni añɓe ɓe ɗum ɗon addi nde wonno ɗum holla leyɗele keddiɗe jiiɗum mbiya ngal ɗo kaɓirgal ko nafuwal. Général Ousmane Kane mi yetti on sanne on jarama. Tabarakalla ɗum ɗon salni bandiraɓe on jarama.